Jam Geno waali fini weete men. Ñande mowbaare 17 colte 2026. Ina hawri e 29 yaaɓa 1447 fergo. So dow ina welnoo, waandu telotaako. No ladde way muusde nii. So a yii neɗɗo ene ɗannoo, tawat ko baasal walla caɗeele ndiiwi ɗum. Hay gooto yiɗaa iwde ɗo hoɗi, so wonaa tawi joomum ronku. Dewgal. Jinnaaɓe, woto mbaawnen sukaaɓe men e dewgal. Ndokken sukaaɓe men ko njiɗi, tawa ko e kaaldigal. Tawde dewgal ene muusi, yo wonde jiɗondiral. Woto mbaawnen mo, so feewaani bonna enɗam seernda jiidigal. So dewgal ko ɓalal, yo ngooroondi ndi won jiɗondiral. Woto jaggir ko ɓiye haa mbaɗa ɗum no luugal. On baawnaaɗo e dewgal, yeru mum ko gertogal, tonnga ngal haa tiiɗi ɓorooɓe totta ngal, mbonna boofooɗe, cara coppi maggal. Sago ngal gertogal wonata gootum e ɓoroowo ngal. So ngal ɓoccitiima, wonaa ko aɗa jagga ngal. Battane ngal gertogal ko faweede e dental. Gooto fof arta bannge, ŋurɓita e maggal. Ko noon woni sifaa on baawnaaɗo e dewgal. Gooto fof ma haal ko anndi e ko anndaa e maggal. Rewata heen tan ko ceergal. Ngam suudu gilli ene faaɗi, waalata heen tan ko jiɗondiral. Dewgal bonii, bonna enɗam, seernda jiidigal. Gooto fof ko ndu fiyaa uumata, heddoo ñiŋondiral. Bonam inndaagu e mallondiral. Tawa ɗum fof waɗi ɗum ko alaano jiɗondiral. Rokku ɓernde ko yiɗi, so aɗa yiɗi peewal. Kaɗaaɗo gilli mum wattaama baagal. Jinnaaɓe, nganndee ko sukaaɓe hannde ngontoyta janngo mawɓe leegal. Kala mo eɗen ndokka, yo wonde kaaldigal, mbele jibina barke e ngal dewgal. Laamtooro Sal Abdul Toksel, Duɗal Pulaar, Murtuɗo Joob, yo jam ñallu ñallen nder heen.